امبندراب جول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ان جتي الله تترد مندو كيسال مجي الله إيلتي ادوالمون ودني انهن كيسال إذن جتي رمضو كونغودي مندو الله إيلتي فاريدي ادوالمون إذن جتي رمضو دو بردي مندو الله إيلتي فاريدي ادوال الله جتي رمضو يو بيدن اندو جتوغل يو تبيتين اندو جتوغل يو بيدو اندو سمبيني جول هذا فلتي ويدكا جول هكونما يوتينو دي فاما او ادونا وارداني دوماد كدي انن انغرداني هد كن ويرتو زابتان هادي كو نونو كبلونا دن تو بادتو غيرين جيتو ياكيتون كبلونا دن تو بادتو غيرين جيتو ياكيتون غورنام نتو كو دوغي دي روغير هاندي ارا كوندين يهاتي سوني يوبام وندلوه سوني يوبام وندلوه كونون غور نام نتوي كونتينو نون كالا هنا روغير روان يا توكو الله ونتين سبقو أدنى جراني فوتاني إبونديراني نانجين مو نانجوغول كو هنا بيردينا هن لاخر أين دول يرمني كون سامي جيما مايد سامي جيما مايد ما دن لا يتاكي ابونند سبونند باتي دي بوب كو يجد مايد ودو كو فيبدي وبطا ودو كونو نون غاندرتا ندو جاي ادونا هيبات غيلي نياندي ندو ليلي واوانا هورمو سوتاوي اومو توتا سوتاوي اومو يالتينا ديام سوتاوي اومو يارني ليك ندو ديندي او سورنو وسيبيرا وهابا ويلي
o funtundira hawo dañi ndi daddudi o wadi nder suudu makko o wadi hen matala o fawi hen darabuji makko o mo jeyani dum hore makko hay goto susa nadde ton sona taw ko yemirore makko saka wi'a ina jodo hay so watti yarnede lekki hay so watti yarnede lekki so watti umminede o watti tudde nanata ko be mbiya bande en gurdon daabede gittemo e daddude he hoto bonnude ndi gitte darabuji di hoto bonnude ndi gitte matala o hoto bonnude dum no batten tellinemmo les cimcima jodi be gitti darabuji ma jodi ittama a tellinama e daddude fayleydi a fa'ama e leydi a fuddima yide met ko jeynoda nana ɓoccitoma te joni ko bande en ɓe e koyemen darato ina mbaɗma non rafiyara hani caggal ha mayde jola ha mayde jola hankadi non ruhu o ne foode kalla iza balagati taraqiya wa qila marraq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saqi ila rabbik yawma idhin al-mashaq mayde juli nana hankadi be mbiye njehe to moccobe njehe to doctoreɓe noddoye kari en kala ko fotata wonde kala tan mo wawa hen haybat ɓe ndira ɓe njaha addoytoyeɓe ɓe gadde moccoɓe nelde ɓe mocca gara jettinamo kono nafata haybat haɗata ruho yaltude Allah nela malaikaji e gardugol Azra'il pooɗa wonkiki ayɗon hankedi golle ma fuɗɗima arde ko nden gandata hankedi sa dañjo e sa basta da ruttorde ala daɗirgol ala haade a runki to doganno ɗa cornoɗa kala nde neɗɗo riwa hewi ko dogde natta nder suudu kala nde neɗɗo aani hewi ko natta nder suudu so fittanu mum welani uddito nder suudu nyallaton lelani belen hisa ina hisa kono ay ton to cornoton ɗa ko ton ari ƴettude fittanu mandu andi daɗirgal ala andi kay daɗirgal ala lawol faade e golle udditima ko gollunɗa ko pop hankadi golle mun jonti so tawi ko moƴƴi malaikaji gardoje Azra'il ɗi o suɓo malaikaji newiɗi ina jaltinira fittandu no newuri malaikaji ɗi so memimo so tawi ko kewnoɗo yaade jokkere endam kewnoɗo yaade jama kewnoɗo yaade heɗoyade Qur'an pele ɗe ina jahanno moƴƴere so malaikaji ɗi mbi ina giwra pele malaikaji ɗi mbi ina iwra pele golle ɗen biyamo jiyaɓe Allah oɗo jiyaɗo Allah omo hewno
قلر دي من مجر أم وحيو نو قلر دي من مجر قد كرسي نيمين قد كرسي نيمين ويين دي ماي دي أردين دي ويين ماي دي أردين دي يوري كويد يوري كويد يوري نوكو قد يوري نوكو قد mareka di kayliro mareka di kaylito biyen ngiwro biyen ngiwro jungo nyaamu jungo nyaamu ko tawi ko chakkotonod ko tawi ko chakkotonod ko badannodo ko moji ko badannodo ko moji mareka de golle de ngara biya golle de ngara biya be mareka mareka sinne woto ngiwredo sinne woto ngiwredo wonana min gacce wonana min gacce e odo jiyaado allah e odo jiyaado allah wonde ko ga ngiwrdo wonde ko ga ngiwrdon mareka di ndungto mareka di di giwro hore ligiwro hore tay ko jangannodo alquran tay ko jangannodo alquran tay ko julannodo e nalar tay ko julannodo e nalar allah sallallahu alaihi wasallam allah sallallahu alaihi wasallam dum wiya malaikaaji dum wiya malaikaaji ko ngiwrega ko ngiwrega wiya ko ga ngiwrdon wiya ko ga ngiwrdon wontana min gacce wontana min gacce yewen nokku goddo yewen nokku goddo ni tan terde de badirtam ni tan terde de badirtam ha malaikaaji ngana ha malaikaaji ngana to be natir to be natir dutto e mawdo mabbe dutto e mawdo mabbe azrail azrail min di anelinu min min di anelinu min yamin puddo yo yamin puddo yo golle for the fitan o jiyado Allah fitan o jiyado Allah min donkito min nadir kono min donkito min nadir malakul mauti ara malakul mauti ara terde de biyo dum non terde de biyo monon woronkato nadir woronkato nadir o yaa o wi'a joomiraado o yaa o wi'a joomiraado o do jiyado maade o do jiyado maade donki dangeto nadir donki dange makko nadir mi ki dangeto nadir donki dangeto nadir ti ayamiri kam ti ayamiri kam dumi taj yemi taj fitanu mo fitanu teme ala no natir teme ala no natir mi joomiraado wi'a joomiraado wi'a yaato aljanna yaato aljanna likki beeteeki duuba likki beeteeki duuba duubaaki duubaaki likki kiindo likki kiindo gitta hen birum lefol gitta hen birum lefol kiin likki kiin likki kala hen birum lefol kala hen birum lefol ene winda ene winda inde allah inde allah tabaaraku ta'ala tabaaraku wa ta'ala ene wadi kuluraaji ene wadi kuluraaji joodi joodi wada bindi joodi wada bindi joodi hindu urndu hindu urndu ya allah wi ya addo ngol birum lefol allah wi ya addo ngol birum lefol takka yeso makko takka yeso makko so ngol birum lefol ari so ngol birum lefol ari ter gite de gite de fayima e birum lefol e fayima e birum lefol e berne de yide dumen berne de yide dumen softana inde allah de softana inde allah de o yego yodi hen o yego yodi hen o ya hadara allah o ya hadara allah o ya jodgol o ya jodgol dokke allah de dokke allah de dum soklinam dum soklinam o yejira o yejira terde de jejira terde de jejira allah wi malakul maut allah wi malakul maut utinani utinani jiftu ruho jiftu ruho malakul maut itu ruho malakul maut itu ruho dow tintar dow tintar to fitan yelti dow fitan yelti utinani maide utinani e maide haybatte ayki lekki biyeteki duuba ayki lekki biyeteki duuba do ko fuddoto yideki do o fuddoto yideki adandi noki heborto adu adandi noki heborto adu liman shaghalahu aybu liman shaghalahu aybu an uyubin an uyubin kom aybu musuglin kom aybu musuglin ayba janan ayba janan kom andi kanko kom andi kanko kom wadi ko fewani kom wadi ko fewani kom wayno fewani kom wayno fewani hada makko yaado mo haalo e hada makko yaade mo haalo ayba janani ayba o jeewa ayibe makko o jeewa ayibe makko o no sellir no sellir no yaltiri dum no yaltiri dum ay kinlik ay kinlik o jeyaad allah o jeyaad allah soglir no do dewal allah soglir no do dewal allah soxlanani haaju jenen soxlanani haaju jenen soxlanani ayba jenen soxlanani ayba jenen do fuddoto urnaade kinlik o fuddoto urnaade kinlik gidato bayno go ruuhu gidato bayno go ruuhu eden mooli allah eden mooli allah so tawi ko goddo o so tawi ko goddo o mo yaata ko joti dum mo yaata ko joti dum halata ko joti dum halata ko joti dum hala tufnde dadataamo hala tufnde dadataamo hala lawul dadataamo hala lawul dadataamo hala mbedda dadataamo hala mbedda dadataamo ko nani fuf ko nani fuf mo yettino e goddo ko mo yettino e goddo kado beyde he kadi o beyde he sukliraani o sukliraani safrude hore makko safrude hore makko o sukliraani o sukliraani beydade e mojjere beydade e mojjere o suklirtan o suklirtan ko ayba jene
jenani. Ko ayibaji jenani. Omwe nukio. Omwe nukio. Munge se mungonya. Munge se mungonya. Eni yoku di be mu. Eni yoku di be mu. Onunguni baadi. Onunguni baadi. Gese mungesi. Gese mungesi. Tako bama koba aduri. Tako bama koba aduri. Sotoy ko on sotoy ko on malaikaaji di sunjettim malaikaaji di sunjettim sonatini iwtude fitanu iwtude fitanu ma yengi woro juude yengi woro juude ala ko faddi dum men ala ko faddi dum men yengi woro koyde yengi woro koyde ala ko faddi dum men ala ko faddi dum men yengi woro hore yengi woro hore ala to faddi dum men ala ko faddi dum men hankadi hankadi goto hen fof goto hen fof ene durta ene durta fitanu no fitanu no ene wayno ene wayno no musa allah mun yettoro e ma musa allah mun yettoto e ma so tawi a jetti so tawi a jetti kosal kosal pattuki pattuki an o gandi lekki pattu agal lekki fatuna itti kosal mun lekki de ka itti kosal mun samtima dum ned samtima dum ned nyibima nyibima ajirti ajirti no musirteni no musirteni musalla musalla kala porgol e malaikaaji kala porgol e malaikaaji buru on musalla buru on musalla giddo o giddo omo fodo omo fodo wonde on musalla wonde on musalla waawa wiide waawa wiide la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah muhammadur rasulullah de allah taji mom de allah taji mom ngudi moji taji mom konguri moji taji mom hay batto waawa hay batti o waawa hay sa wiimo hay so amiimo la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah muhammadur rasulullah wa ariftuni wa ariftuni ma ira non o ma ira non malaikaaji di malaikaaji di fodo fitanu fodo fitanu jaltina jaltina yaltude o musalla yaltude o musalla oya oya fitanu yaltirini fitanu yaltirini e odo niwe e odo niwe odo odo fitanu yaltirini fitanu yaltirini e odo musalla e odo musalla fitali didi jalti fitali didi jalti malakul maut nana e jungum malakul maut nana e jungum e jungum malakul maut malakul maut faygudu asman faygudu asman oyaade fitandu oyaade fitalidi yaade ruho oyaade ruho ruho mojo o jetti ruho mojo o jetti darno yaari darno yaari ruho bondo o jetti ruho bondo o jetti darno yaari dar kedno yaari tay ko ruho mojo tay ko ruho mojo so fay arde tamdi dum so fay arde tamdi dum dewe allah o rewata de dewe allah o rewata de jokkere endam o jokkere jokkere endam dewe jokkere de taw allah ne wadani mu o taw allah ne wadani mu chumti chumti suruho yalti suruho yalti fitandu wade hen fitandu wade hen mofte hen mofte hen mujibe o yinnode mujibe o yinnode tawoni hendu tawoni hendu les les ina ura ina ura suto faydo o suto o faydo kala to wirti kala to wirti malaika yakundo e asman malaika yakundo e asman inna allah ina tolni enen ga ina tolni enen ga sen beltinima hudi sen beltinima sen beltinima hala sen beltinima hala tettoden tettoden iske iske ka hala weli ka hala weli malaika di chubhina malaika di chubhina tettogol mabbe tettogol mabbe ko chubhingol ko chubhingol tanu mo jeehi tanu mo jeehi e chofta e chofta haw yettu ya haw yettu asman so tawi so tawi ko mal hankere ko on malado hankere ko on malado o fitanu du fitanu du uditane damal uditane damal fay barzakh fay barzakh tawi ko on mal kisaado tawi ko on mal kisaado kala do wirti kala do wirti fitandu torkeno lub fitandu ta ko elu no firani no firani no gañiraani no gañiraani no yaltiro ala chumchi no yaltiro ala chumchi tawarko awro on yalti tawarko awda makko ina yalti mo lub mo lub golle de bonde de chege makko golle de bonde de ina sene makko so wirti e malaikaaji fof wirti malaikaaji fof be mo ndewde makko kuddi ndewde e makko kuddi e tolliga ina tolliga so huuni wirtima amene luubi so huuni wirtima ma ina luubi wofone nyolde wofone nyolde ela mo fusama ela mo fusama wala tew nyoldo wala tew nyoldo wala do wuro wala ja do wuro ko luubi ko so wirtimaama ko luubi tan so wirtima wala sa wirtima dum wala a wirtima dum no buumortoda no buumortoda ayida hendu yana e maali ayida hendu yana e maali malaikaaji non dum wayata dum malaikaaji di ko non dum wayata mo en non fitano makko dum wayata no fitano bonno dum wayata mabbe haw yettu yo asman haw yettu yo asman o ya allah mi addi o ya allah mi addi allah o wana gaakai allah wi okay wana gaakai innal ladhina kazzabu innal ladhina kazzabu bi ayatina bi ayatina wastakbaru anha wastakbaru anha la tufattahu lahum la tufattahu lahum abwaabus samaa abwaabus samaa damul aljanna damul aljanna faad barzakh fuftiyan faad barzakh fuftiyan uddi santakum uddi santakum
غلبي وانا غاخي وانا غاخي دمال مكو وديتا دمال مكو كاي وديتا وغا وكو جيجيد تشكتر وكو جيجيد تشكتر دمو وسانو وسانو ازرائيل وي ازرائيل وي يميرورم غسي يميرورم غسي جومرا دينكو مودون جومرا وي دينكو مودون ازرائيل نون ازرائيل نون جنانغال ماجدي جنانغال ماجدي جنانغال ليديني جنانغال ليديني صفوام اي هورمكو صفوام اي هورمكو اي بادل غوتو توبيتا اي بادل غوتو توبيتا حقني ماكو تيمودي تاكو حقني ماكو تيمودي تاكو سالوي مو دينكو سالوي مو دينكو حقني ليدي اسمان حقني ليدي اسمان انا واي امكو انا واي امكو حقني جونغو ما نيامو جونغو ما نيامو e jungo nan e jungo nan so dinkiri mono ni leedi dinkiri mono leedi fusal leedi ndi fusal leedi ndi ya haru leedi jeedo ndi ya haru leedi jeedo to jengol biete ngol sijjinto jengol biete ngol sijjinto fukku yorono yoreso oyano yoto oyano yoto to woni place mako to woni place mako kala inna kitabal abrar inna kitabal abrar la fi illiyin la fi illiyin kala inna kitabal fujjar kala inna kitabal fujjar la fi sijjin la fi sijjin fayto jengol sijjinto fayto jengol sijjinto